tongituɗa ɗum a reno kilo yimɓe wuro ngo tinani tildi yimɓe nani coynoma to aɗa roɗo tongituɗa may galle baba galle a baba galle hay goto yiyanima hay goto yiyanima ana aɗa rondo tum so yimɓe jii amen noon komi cuuɗi agano mbawi mata gonɗon koye dogdi boto ritten ha oui hay goto yiyanima hay goto yiyani am woro voilà dañi noon kono ko barɗomi ko lettude mi woro tongituɗa mayri galle baba galle e ja jeewoy lam mbaɗen ɗum misili mi jeewoy lam jeewoy mbaɗen ɗum misili jeewoy lam woro jeewoy lam mbaɗen ɗum misili ha eyyi naat nder eɓo naaɗa jeewoy lam yaw no mbaɗen ɗum misili fawru to nan nder fawru mbaɗaɗo ɗo toon laaɓi way eyyi yaw no beninen ɗum to tarot to yomi tia ɗum ko laaɓi ɗum ko laaɓi mburu mbiya laaɓi mayne voilà waɗen tan ha yimɓe kiste haw maya tan ɗum no wawi hirsude baɗire tan nanguɗo après jaaha tenoyɗa noon il faut jaaha tenoyɗa ɗani ɗum nder fawru funnangue to hediri fuɗɗa ko ga ala funnangue ko ga mbiya ko ga funnangue to hediri ko ni woni funnangue ala wona noon woni funnangue wadde waɗiri ni wadde ala nogo hirnangue haɓe wuttama ala gona wuttama ma guddaɗo fayama ma haɓɓeɗo wutti jaɓɓa e wuttama limma arjeni haari kon kaɓateɗo hollamde ɗum woni ɗo gaw o calmino salamu aleykum Oumar mi fottinoma koye lawol holno pottiɗa ɗum gaddanma kon ya jeewoy wiya waaleykum salam wi hay goto waɗa salamu aleykum waaleykum salam ya yawud ya hettima haala ma batawona ko on jiiɗani ko jimin jogui suud jahande jawdi ndi jawdi yaltinu honde jawdi jaltine marka kaga yaltinu suud fandat gati acca horpaɗa mi yaha horta dar horpaɗa wopam jawdam ndiɗo ɓiyama accimo daro ala accimo daro sa woppi yaha o yahata gujji sawi ɗum tan nango hacci ene wodni pirtamo taw mi wima mi yaha fatam mi wima mi sa yaha woppi yaha fatam Oumar atu jamu sa woppi yaha atu jamu hokkumo hokki wopam sa jaggimo tan omo wawi wondude fihen seeɗa ƴew sa woppimo omo jogui laɓi de Oumar omo jogui laɓi de min laaɓi ki wona jogui laɓi he voilà wopam ala mi woppata tami yi jawdam woppata het seeɗa baba jawdi holto yodi koye nder taroɗo walla koye nder guetto koye nder taroɗo ɓaray yallade an jawdi ndi holto ndi jawdi holto yodi koye nder taroɗo walla geddu ɗo gettu ɗo geddu ɗum ɗo ko geddu an Oumar haala ka juuri mo addi jawdi ndi ɗo henna min addi jawdi ndi baba gal min addi jawdi ndi min addi jawdi ndi ɓe ko famille wuyɓe hol woni famille ay ɓe wonnoɓe peewani wuro ngo ɓe jaɓani hodde ɗo gootel eɓen tan egga eɓe egga haajuma ala omon tan nala miñiraɗani addon hirsa misi noon jawdam ɗi o watta ɗum misi fat yo woppam joni baba gal an fat seeɗa an woppatam mi waranmo de an warde an a wawa wattama mbiɗa wawi runki wadde wawi wattamo warmo yo woppam ay neɗɗo oto tooñ ha parne hola doole a faami sa yiiɗi tew ne hat walla gayna aɗa yooɓe cooda ko hirsete tew ñaama kono wona jawdi janande aɗa ñaama riba kala ñaamowo riba ko keefeero an ka bolle puyɗan an wona neɗɗo an kono noon jagguiri jawdi janande waɗi a nder tarde wiyeɗe waɗi a miswi hole an rende miswi an Oumar haala juuti oɗo
gendarmerie tan nawa hem mi yaha juude gendarmerie walla mu ma wuro ngare wona ngare mballe men ngare on nangi wuybe o yeyi tay o yeyi Umar ben jeyi de Samba diw Umar ben jeyi de Samba diw jeyi de Wapa Samba diw wala Samba diw